En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko aamde 26 lewru yarkoma, woni 10 ɓuru, hitaande 2020. En ngartii e yeewtere meɗen wiyeteende Ɗam Geno, adii ɗam dennde. Ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamde Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Tawi kadi ene ɗowana en ɗum musidɗo mon Laamtoor Sal Abdul Toksel mo Ndolumaaji Demba. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamde Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, jam hiire mon. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa walla laatoo, dokkuɗo en fartaŋŋe kadi hawrude e hannde. Nde tawnoo hadiis fulɓe ene wiya, hay haalde joofna ko e rokkeede jeyaa. Waɗde so tawii tagaaɗo rokkaama ko foti nii kadi, yo yettu oon dokkuɗo ɗum, tawa hay huunde yoɓaani. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas, ne wallondira e Aminata Siré Basum, Basumel Badu Boolo. Ene huufini en haalirde nde no mbiinoɗen ni, gorko mo Ndulumaaji Dembe Jeejeengo, Saare Hamme e Nammaade Juugel Falo Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel suppooɓe, waawnere jollugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. En ngartii e ndee ɗoo yeewtere nde ngannduɗaa ko Ɗam Geno adii ɗam dennde, tonngoode 18. Tawi kadi ko e deftere meɗen wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam dennde, ene winndi ɗum mawni men Dembel Sal mo Ndulumaaji Dembe. Sikke alaa, en calminii denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe yeewtere nde, e teeŋti noon ɓeen banndiraaɓe rewindiiɓe, won heen ni ene keɓa noddude en, ene njiytoo heen koye mumen haa wona seeɗa. Ko noon de woni e aduna, nde tawnoo kala ko haalaa, won mo memi, hay sinno wonaa oon joofino. Kala ko tinndaa, ma won mo memi, hay sinno wonaa oon joofino. Kala ko daartaa, tawat won to wannoo. Sikke alaa, eɗen nganndi yeewtere ndee ɗoo henna, ndee ɗoo deftere, ko aduna woni ɗoon. Eɗen nganndi so tawii wattanooma ko wiyetee film, waɗaama e teleeji meɗen, yimɓe kuccitii heen ne ndaara. Sikke alaa, dañatno ko njeeɓi, mbatta heen hakkillaaji mumen no feewi boom. Nde tawnoo ko aduna woni heen. E kala e sahaa no mbiyeten, so en puɗɗiima yeewtere nde, eɗen muññitinoo ɓeen ɓe ngannduɗaa ɗawaaɓe ɓesngu. Nde tawnoo pecce ɗe peccaama, gooto fof heɓii ngal muuɗum. Kono noon, goram mataw ko neɗɗo heɓaani fof yoŋanoo ɗum. Kono noon, Joomiraaɗo o kala ko waɗi, en ñaagoto mbajjiri tan, yaa taw ko ɓural. Won keewɗo ɓesngu nafoore woodaani. Won keewɗo ɓesngu nafoore woodaani. O wuura woodu ɓesngu nafaani. O wonda e mette, ellee mo jibinaani. Won keñaniiɗo ɓiɗɗo, ndayre nde yiyaani, woppa tiggu kecco mo wumtaani. Ɗum noon, en calminii denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe haa jooni ndee ɗoo yeewtere. En teddinirii ndee ɗoo yeewtere mawni men, Neene Galle Kan, toon to Añam Goto. En calminii mo, en calminii keyni meɗen haa toon to Bagoy Saare Hebbiya. En calminii galle o koɓe kuuɓal. Ko noon ne calminirɗen kadi mawni meɗen Amadou Tidiane Acc, eɗen nganndi mo hetto en gaɗo saanga. En calmini tan denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe ɗo. En calmini Abdoullahi Sow haa toon to Ndulumaaji Demɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, en ngarti e yeewtere meɗen, ngoppirnoɗen ko ɗo Hammadi haalata téléphone. Saanga nde Takko e Sira ene mooro, ko ɗoon tigi ngoppirnoɗen. Takko, nganndanɗaa hoore maaɗa, Takko, nganndanɗaa hoore maaɗa, nde Hammadal noddi téléphone. Eey. O wulliri noon gorom. O wulliri noon kanko Takko. O wi, "Hayo deedoyam, banndam. Hayo sehilam, hayo giɗam. Aan koy hannde a habri kam jam. Aan koy hannde a naanni e noppam malu. Ya enɗam, ya gilli. Ya ko Hammadi woppi, buubu muyni. Woro, min koy mi fini hannde malangol." Ɗum gorom ko Takko haalata ɗo. Malu are am. Takko ene duwo, ene woya. Omo woya, omo duwo. Haa o natti waawde haalde. Sira hocci téléphone o, tawi ko Hammadal. Ene woya. Ko ɗoon ngoppirnoɗen nde ɗo yeewtere. Ko ɗoon tigi ngoppirnoɗen ɗo Sira hocci, tawi ko Hammadal kañum ne ene woya. Omo haala, on jaabotaako mo. O anndaa ko ɓe ngoyata. Hay sinno omo anndi kam ɗiɗo bojji ko jam tan ɓe ngoyata. Kono o anndaa ko ɗi bojji ngoni. Bojji ɗi catti no feewi. O wulliri noon tan, Takko muɓɓi hunuko makko. Hiibinii mo, wi mo, "Deƴƴu, woto noddu sukuñaaɓe am, woto noddu sukuñaaɓe meɗen." Takko wi mo noon, "Deƴƴu, woto noddu sukuñaaɓe meɗen." Eey. Takko hiibinii mo tan, wi mo, "Woto noddu sukuñaaɓe meɗen." Fina jibini, en dañii dono. O heɓi ɓiɗɗo gorko. Galle baabam hayti ñifde. Sira yetti Geno, fooɗi Takko, waabi ɗum juuɗe mum. O waabi juuɗe makko e Takko. Ɓe ngoni e woyde kadi. Woondu sattundu, woondu mbelemma, kono ko woondu kadi sattundu. Fina noddi Takko. O jaarnii mo gila o yehi, gila o yaadi e Hammadal, ko kulnooɗo artude e o galle. Gila o yaadi e Hammadal, ko kulnooɗo artude e o galle. O yiɗaano arde, omo huccondira e Takko. O kaaray Sira. O dimo, o moƴƴo, mo jam fii, mo betti, mo yoɓaani diminna. Ndu reedu dekkuru, hay Hammadal tinaani ɗum. So tawi wonaano nde o ɓiɗɗo gorko jibina, ko cuurnooɗo Hammadal. So wonaa nde o ɓiɗɗo gorko jibina, ko cuurnooɗo ɗum Hammadal. O sirlu, o jam, o sikkaaka daña, o haalanaani ɗum hay gooto e enɗam Hammadal. So wonaa Hammadal e Takko, alaa ɓe o haaldata. Enɗam e musidal fof. Enɗam e musidal maɓɓe fof mbayi kono ɗoŋiiɓe ngoni. Sira kam, hay masalaha gooto waɗaani heen ni. Sira noddu mo, kamɓe tan ɗiɗo e Geno. Wi mo, waawaa yaafaade mo, jogoraani kadi yaafaade mo. No fusiri ndu ɗo suudu ni, ngal dewgal, ngal o dicci e sara o baaba nayeejo, tawi nganndanɗaa hoore ma wuro fof e diiwaan fof, moƴƴuɓe gannawol fof, moƴƴuɓe gannawol fof e saare ɗooje fof ene ndonki kanko Sira, o dicci, o hofi, o ɓarfini, o hucciti e baam makko, Hammadi. O wi ɗum, "Baabooyam, hoolo min, hoolo Hammadal. Ko kulɗaa ko fof wonataa. Ko cikkuɗaa ko fof arataa. Tawde noon, ko aan woni sabaabu pirtugol o aadi, nde fimde hakkunde amen e o baaba mo yaadaani e gacce. Alaa fof ko mbaawɗaa waɗde haa mi lommbu ma e ɓerndam he." Sira wi mo noon, "Alaa fof ko mbaawɗaa waɗde miin haa mi lommbu ma e ɓerndam he." Alaa fof ko mbaawɗaa waɗde haa mi lommbu ma e ɓerndam he. A heɓataa ɗum. Mi resaani ma, mi seerataa ma. Kono kam, hakkunde men ko jam ñalli yaawlo. Sabu saɗi ittataa ko woni e ɓernde. Sabu ittataa ko woni e ɓernde. Gila o yalti o galle, o yaade e Hammadal, hay laawol gootol Fina e Sira kaaldaani. Takko noddi Sira, o wi, "Miɗo nodda Fina, ndu wonoɗaa mo." Sira jas-jasni seeɗa. Takko wi mo, "Siroyam, aɗa suusi ɗum. Fina kay hannde ko ƴiiƴam men. O rokki en ko mi waawaano rokkude en. O addi e o galle ko a waawaano addude e ɗo. Dono janngo so en njiyaaka. Ɓii Fina o haɗata bamɗi waɗde ɗo e o galle polirɗo mumen. Baaba hannde to woni to ene mbelamma mawɗo. So tawi maayɓe ene ndaara wuurɓe. Siroyam, Fina kay hankadi ne huuɓni aadi, huuɓni aadi amen e mum." Eey. O wi Sira kay huuɓni aadi, huuɓni aadi amen e mum. O haɗi winde, o itti bojji. Sira hocci téléphone o haalde Fina. Ɓe ndowondiri. Fina wi mo, "Yaafo mi deedam, yarlo mi juuɗe am e koyɗe am. Mballaa mi mbele ɗo wi mbele ɗo noon, o joofnaani tan goram, tawi Sira ñifi." Ko ɗoon kadi kisa haala maɓɓe haaɗi. O joofnaani ko haalatnoo tan, hawre Sira ñifi, taƴi ko ɓe kaaldatnoo ko. O joofnaani kisa ko wiyatnoo yo Sira wallu mo ko. Jaarga arti ko musidɗo Hammadal to ladde to. Geno waɗiiɓe, waddiiɓe, ko Geno waddi ɓe toon. Ko ɓe yaadooɓe, fewjidooɓe. Nde o arata nde, omo addani Takko neldal. Omo addani Takko neldal Hammadal. Hammadal noddi mo, wasiyii mo yo moƴƴu e Jaarga, yo daro e dewgal mum no feewi. Ɗum ko Takko o haaldata ɗoon. O nawana ɗum mbaraangu mum, o nawana ɗum mbaraangu moƴƴu. Jaarga addani Takko ceen jidda e wutte mo njaru muɗum ɓuri 20,000. Sahaa sahaa fof, Takko e Sira ko to galle Jaarga en kiiroyta. Eɓe nganndi musidal maɓɓe ko ɓinngu yumma. Eɓe nganndi musidal maɓɓe kamɓe ɗiɗo, Hammadal e Jaarga, ko ɓinngu yumma woni ɗoon. Eɓe nganndi ngal musidal ko ɓinngu yumma woni ɗoon. Hannde, Takko hiiri ko galle sehil maɓɓe, hono Jaarga. Ɓe kiiri ko e wargaaji, e tufameeje, gaaci ene ndilla, kamɓe fof eɓe mbeyti, eɓe mbelti. Sahaa fof noon, Takko wiya, "Miɗo yeewni deedam haa wona seeɗa." Jaarga wiya mo, "Ko kanko ɓuri yeewnude ma, tawde yeewtere alaa so wonaa Takko miñam." Futuro ene dooka, futuro ene dooka, Jaarga duusi Takko haa damal. O wi mo, "Naane mi noddiino Hammadal, omo nuli mi e maaɗa. Nulal ngal noon ene tiiɗi, ko jenngi ko fof mami ar toon. Ɗum ko Jarga haalata. O wi nulal ngal noon ene tiiɗi, ko jenngi ko fof mami ar toon. Takko ƴaangi galle Sira en. Sira wi mo, ar hannde kirtonoɗaa mi. Sabu ko mbaroodi maaɗa ndefmi. Takko wi alaa, deede Jarga wiino ko ma ar galle, sabu ene jogi am nulal deedam. Ɓe kaaldi hannde, ɗum noon mi yiɗaa o ara tawa mi alaa ɗoon. Mi yiɗaa o ara tawa o wasa tawde mi galle tawa mi alaa ɗoon. Geeƴe njuulaama, Jarga araani. Ko dilli fof, Takko sikka ko Jarga. Kala ko dilli tan, Takko sikka ko Jarga ari. Haa heen gootol, tawi ko Sira addani mo, addani Takko lacciri e buuti. O wi mo, Takko yam, mete deede maaɗa Jarga araani. Mete deede ma Jarga araani kisa. Fedde maɓɓe ko semtooɓe, ko pellel naskaaɓe. Sira ko fedde Hammadalen rewre. Omo yawi ɓe no feewi. Takko wi, miɗa anndi ko hiirooɓe ɓe tan kaɗi mo arde. Aan koy deede buudi maaɗa ɗi ene mbeli koy? Takko wi mo noon. O wi aan koy deede buudi maaɗa ɗi ene mbeli koy? O duusi Sira haa damal. O wi, deede Sira, min noon mi anndaa ko woni kono ɓerndam nde ene taƴa no feewi. Ɓerndam nde ene taƴa gila kikiiɗe faade jooni. Sira wi mo, eh, ko hay batte, wonto innde maaɗa innetee tan. Etee ene laaɓi ko deede maaɗa Hammadal taƴata ɓernde maaɗa nde. Jooni kadi ko kariiɗo tan, o wi ko ɓernde makko ronkiri. Jooni ko kariiɗo tan, o wi ko ɓernde makko ronkiti. Ɓe tappondiri kelle, ɓe njali, ɓe ceerti. Takko tampi paɗgol, leloyiima, nde wonnoo ko dabbunde. Etee ko kanko tan e ɓii Sira mbaalata e oo galle. Kamɓe tan ɗiɗo mbaalata e nder galle he. Ko nder suudu ɓe mbaalata. Ngeel ko cukalel tokosel. Ngeel ko cukalel tokosel. Tawi o fuɗɗiima muumnaade seeɗa, kanko Takko o. Tawi o fuɗɗiima muumnaade seeɗa, ardi mo ko, kono koyɗol ni, o tini koyɗe ene tiindi e makko. Ene tiindi e maɓɓe, o tini koyɗe ene tiindi e maɓɓe. Kono o ronki ummaade. O wakliti, ɓernde makko siirti, o girñitori noon, haa o foti e neɗɗo. O wi yo wullir noon tan, on wi mo ko min Jarga. On wi ko min Jarga. Ɓernde makko nde waɗi raw, waɗi raw. O wi, "Ii, aan koy a jenngi koy. Mi sikkaano ni aɗa ara. Mi fadiima haa mi tampi. Fadam boowal, mi watto comci mi ara." Takko wi mo noon. O wi mo, "Fadam boowal, mi watto comci mi ara. Fadam toon." Ɗoon tan, Jarga woni e ɓooraade. O nanngi e hakkillaaji makko, omo ƴeewa, o nanngi e hakkille makko, hakkillaaji makko, mi ronki jaafo ɗoon. Jarga woni e ɓooraade, nanngi e hakkillaaji makko. Omo ƴeewa so tawii kay o wonaani haa jooni e koyɗol. Ɗum ɗo kam mataw ko koyɗol. O wii mo, "Ko mbaɗataa ko ko woni? Deede Jarga, aan kam ko ɗum woni? Ko mbaɗtaa ko ko woni? Holko mbaɗtaa? Ko jiɗɗaa waɗde?" O haftorii noon tan, o yerƴi mo. Jarga o yerƴi mo. Ɓe payi bafe. Jarga nde wonnoo ko gorko timmuɗo, ari ngannduɗaa hoore ma hamƴiri mo noon tan, muɓɓi hunuko makko. Haɗi mo woyde, haɗi mo wullude. Muɓɓiri noon hunuko makko ko. Haaƴi juuɗe makko ɗe tan, haɓɓi ɗum. Jarga ko gorko mawɗo, kadi ko gorko timmuɗo, ko mberkeldi gorko, ene foti no bona. Ɗum noon mataw, ɗo Jarga haɓɓi juuɗe makko ɗo tan, ko ɗo tigi eɗen ne dartinɗen yeewtere nde. Haa ñande wonde so tawii jeyɗo o ñaawi, so en dañii mosel seeɗa tan, ma en ngartu njokken nde ɗo yeewtere. En calminii mawni meɗen Souleymane Bassoum, toon to leydi Belgique. Eɗen nganndi kanko ne ko e heɗotooɓe nde ɗo yeewtere o jeyaa. En calminii tan denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko ɗam Geno adii ɗam dennde. En njowat ɗo tan haa ñande wonde kadi so tawii hoddiri hawre hojomaaji. Ɗum noon so tawii waɗii cogge cagge, no keewɗen wiyde nii tan, yaafuya ɗabbaama. So tawii lonngere mawnde waɗii joomum, wonaa ɗum de wonnoo faandaare. Ɗum noon, haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, Abbas Malal Abbas, Aminata Siré Bassoum, golle mon njooɗii peewi, yo jam waal mbaalen heen. Yo jam waal mbaalen heen, yo Joomiraaɗo kadi addu jam sara e jamaanu, kono kadi yo addan en jam toon to ngenndi Gine, nde tawnoo hannde o sahaa hakkillaaji fof ko toon keedi. Yo Joomiraaɗo addan en toon deeƴre, addan en toon jam, hokka Afrik laamɓe haaldooɓe ɓiɓɓe Afrik, reentotooɓe e nganndaa hoore maaɗa bojji Afrik. On calminaama, on njuuraama, yo jam waal, mbaalen heen. Ɗe ga bannge ko giɗo mon, Laamtoor Sal Abdul Tuksel, on njaaraama e kettogol.